gonga si tay ko fenane ni hara ya kayna Geram bo bay min ni argo sidang jam kon wala ni ondo message drame ake mimi namno kon ngati yondo kombo ko fiyo ngata ndambe kambe c'est quoi le problème oui mais c'est quoi c'est quoi adilla mimi ngal ay hande gorko modi eme nga anda gorko ko jom ari do ma ari kono andi ko ni wadi to sama ari jettade kettibe do madam no habbe dum ko ta jettata acci message drame acci ado do wayide goddo tungi naw wani futa ka way jankade dangiyo ko problème dango mi awade kadi ngalti patron madam gorko no sommini ne gorko no sommini he kono don fof debbo goto wekkina on tato debbo goto lawda go debbo en l'autre femme qui attaquer les trois femmes c'est vous na hamodi ma kelli ay nani ko me wonno do kela to no ko hanno men ditorda hande muso jani kela hande ale keri gambo enne ko joy flawane e koy kon to neira pussa fa ene ateme anon ko modi amintu ko mara no ina dari kitana kupi mo bisi kana badu ko modi amintu ayo puta dai ko modi amintu ni mero yandi fela dare tinde mon jam dare kupi e jata no ay karate dare menen dido ko me wonno do hari ko kelo tako ayo madam barmi do wonti kedo subhanallah ngande menen de ko awa gasi bon na menen ya yande na yaw no wolanda me benni e fenay ko dum benni way vous êtes des bancaires don inde mere vous êtes des bancaires na golle amen sekkitu golo en ko wari semen nabi on to ka benni fenay le premier tour maintenant le deuxième tour une seule femme a rafile tous les trois ko teno yandi fi ala nafigibe hayon hersata kon don haalje don ko dara nambe ko nafigibe ni be ono ni nafigi yagal mo ngal on hettegal habbelantu on hersata haal be don mina bana ma don andi golle wadde calmez-vous parce qu'il y a pas de cri ici fermez votre bec prenez votre tête et rentrez à la maison couchez sur le lit on va le comporter tema kori mi ko ay patron ini tammi wolu ante ko no ci tahara ko ngari e darde alla no ko la mun do ngande mi sikki ngari ma holla yo ene yende wa yodude ene dido mi sikki hari hido yidu non fi hondungol kiggol wido nder do e nebi dido ko honno wawato yurde monsieur Dramé adda debbo ronko me wallude kono haddo piyon on debbo rado dommo parce que monsieur Dramé suso ta o yaltinde sidadu be ha neme fiyonu be yaltinirane o wono hala ko e sokkundu jabete patron de jabi ka premier mais si ko de taw déjà ko be moma no men pire ka on no wata pide quatrième femme mabbe donc go kati mun non kadi ko dum wadi si ko bay ko giggol wadi hasi men ngari me wala no waddo men fenobe de troisième fois yaw do be yangani yo ngakke yana wete ay do bi la mais man de c'est moi qui ai non non da Portugal ati même bana min de mais c'est de ko ngando ko gonga wo mo bonni
on tigi no do atrade yafi o fami ko mi natan taw ko mi wadi kon koy la mola nada fi alla accanela mun ñono mo bonni no jeegi ça fait 40 tigi regreti e kadi on tigi watta ko wadi ko on nani kadi non andite an hila andi ɗum ɗo feƴƴina hakkundeji men ka mariama kadi waɗino ɗum ɗo enen ɗo fof mo be waɗi ɗanda marama kelike ittoto ngeyamen min fo mi seedani to waɗu men ha hande o nanguiɗiɗe e gorko nam tayne téléphone de aro lanka suudu gani ni ko kanko woni o noddude ɗum ka ko kanko woni o noddude ɗum kam sodrami joni abbolam nettoto lawonde ɓe nguli andi ɗo o noddikatama ɓawon murtini ɗo moodi amen o noddikatama koyto debbo ɗo yaltino e allah yo hey ɓayna ɗum ɗo woni fi sélection abbe on accanilan ka konnu monsieur Dramé on jeejani boy a fi allah mi jeeji on accanela netti mon ñagol si tawi binta kelato o wata kelade ti bi e oya marma kelato accu hakkede nare law ha layde an nange tay maɗa kelagol fi a kelato o wayi onon ɗiɗo yewtodirane min ha hande bini jombaɓe tippitani monsieur Dramé ɗo mi yaaɓe ko kelirawa mi tippal min kan kare min kan gorko Dramé andi ɗo wona to wonde mo kala no mari nanɗo kere min mi heɓata giɗo ko yaasi ene monsieur Dramé sewtelan subhanallah depuis que jombuɗon lan adduɗon lan nder ndu suudu ha hande ko woni tuma iwɗon golle arɗon jippuɗon lan ko suudu moɗon hakkude men Allah hayde wotere ha hande o nanguiɗi lan e gorko janano ɓa anani a jokkoyi worɓe ɓen ka yaasi ko seeɗa yaltude ka billah ala probléme billah andi ko gonga goy si allah waɗi innama yewtete pandi probléme ji buy yaltoy joni ɗo probléme ji yaltude komi faala ko min on accanano on accanela no gara men minade haala min accay joni noon mi faala yon haalan men ko fi hon ɗum naadi on jokkugo rewɓe janamɓe ɓe yaasi par ce que men tato meɗen ga ko honɗum men waɗi on no juuti voilà ko honɗum men waɗi on andi yewtere koye soɓɓude jaɓete fi honɗum si tawno hara onon hiɗon ɓuttinanilam nder gam hiɗon dankilam kala ko mi wi on hiɗon warde mi ɗaɓɓata goɗɗo ko yaasi kono ɓay ko yewtodiran gonga ko gonga e hoore komi bonni ko fop ko tawde vraiment onon ɗo hiɗon nder ɗo kono fus on mbokkananam fenata ko gonga de monsieur Dramé no probléme koni ga kono feƴƴi monsieur Dramé hoɗɗo habbolam habbolam retire galle ari arɗo ka woni to soko on ɗo ka hey ndareɗo ko honɗum o mankiri ko honɗum o mankiri hallelo ono sendi ko hawri mo labana hoore makko lero oɗo kadi ko honɗum oɗo kadi mankiri ella ala joni muñanelan ok min kadi siko manoke hilan sewani hoore en hilan laba ka honɗum waɗa to ndu soydu ndinni mi hundu ko a sikkay kedi defande moni na defandu gomo de kono non sa no ta sabotuma andade o sogoloru ɗiwa laali lam c'est bon bowal c'est bon ɗo wayade bowal habbe bowal ñawana en joni yo ando na patro ari o sogoloru naariɗo non hakkiren andi kono faala momo e kala kanɗa mari darga yalta kisa par ce que yom ɗum ɗo fof kam ɗuman ni yow moba kala ko woni da kala ko anda no wonanma nder ka min komi wata ko jeeji kono ko simarta min woni muñaaki ñoraye muñaade o ko son confirmé on seeɗa on habbi galle naɗumwatawowal bonni harna ɗorɗomo o bonni o bonna so yehi en to tokale yahay habbi wiyata habbolan jeyi ko honɗum bonni empa dariɗo eyyi ko honɗum o bonni kono ngo bonni koko wolle men ko waɗɗon kon no min miɗa haala ɗum sabu ɗum o mar gonki monki o yata ko ɗo ɓe wonta gorko harata bowal e yattu gorko harata emba gorko monsieur Dramé fonde hakkude mon monsieur Dramé mi jombaɗo hay min hay grand ça va mi marsude Sera. na waatu Ah, sera. mi marsude boy
alhamdulillah kono wadi No. Samba Ça ne va pas comme. nziki pono ka nder suɗɗo ka Eh bon to. addanoyi granjom po ko beba par ce que andi yoppuɗo tuuba ko foddi haray ko po ka Gonga manani tumba yupa do ene be bo joni data. Petia ɗo andi ko ɓoni min mbiyati min ñanda ko Petia Eh, grand. Ala bo wa. ari ɗo andi ko mboni min Gars nan ningo ko c'est lui. on fala futtenade ka ko nu fallon Na min go do grand o. Petia wan kassañe ala wo ya. on bugoy No, c'est fermé mon bec. on bugoy Oui. ñande ɗum filliti igol lankawar lawol ɗo yawɗon la wonde ñande somi ari mi tippa mo gandaɗo nokku goto nani ka Fille tako. imbécile Yowa. Fernandez, il a gâté mon poing. Il a gâté. ñande ɗum filliti wonde ñande se fottiɗo anda ko mboni min Mon gastrique est mélangé. Ala. e sustayide goɗɗo ɓe ronka mo yawade Pardon. ñande ɗum filliti wonde ñande somi ari ɗo File tako. C'est fini, file tako. Mi wolta nani. konto woni Ino moto. Hey, ay Eh, para de ver. Ari. Asoki. Samba asoki tu. aro Ami ada. ah Samba oki tu. Oki tu mina oki. Ami be chikan. Doni be fija wona ara weldi o. Iyo. Ara be weldi. Abonani. Monsieur Dramé. Ah, Arega. kori natana. Natana arega. Non la bata ya changer ndo fiala ndare ndo boy. Ndo fota fiu ya changer ndo fiala. Oh. Hakuna malando la La ba. bata fiu ya changer ndo fiala. Ko gonde na. Ono ka. Yaka. Voilà, non la fa. Ojo no bernande welti ke non la ba mo jang mi sultan ya kulle nyal. Okay, awan kiki. Monsieur Dramé dari. Mi ando de. Kono wat. Idon bornori wa pay ku nduza. Ndo la baka. Mi yeti ko hamironki bornande mako bare to bornande pay ko to itte dum ma. Itte. La baka mi susta jinne wala ni susta itte. Allahu akbar. Sanze. La baka. Voilà, kono non dole ke mako bano foti. Kiki de sa. Dramé. Ani da de mi. Dare do mono. Dare do ko wati do hakku mo ni ya. Ko golle ko ya ka ko gollo gol. Ako ndaba mtu ko dole ke mako baone kun sanze take. Hakku ne mo nyella ko golle won do yewde ka ko gollo no gol goddo. Ko woni wo ko woni ko dabbere. Sabela. Do ngandi ko non de wadde. Mi sikki kon tato wondo ka. Joni. Yo oya addu pantalon, oya adda doleke, oya adda parede. Parce que on walla la joni onon inon fini burimbe. Ha? Monsieur Dramé yahay ka golle. Manu ɗum ɗo fof ellala joni en anda hande enen ɗo kombo meɗen ɓuri finde si Allah mi dori ko mi jeeji on ɗo mi artude mi tamo be mon ƴetti ɗi howlori ɗi sansa ɗon ha moƴƴa jes may hande restaurant hande ɗuma programme on to fof mi ƴetti film ok Pas problème ala. Kono sene e gonɓe. en fotti Wa. Komi haali kon ko ɗum watta ɗo. Sina ɗum nattata. Wata jalo. Wona mi feƴƴa Ko abdara fuɗɗade woni. Nare kunte fula musuno ɗum anno. Allahu akbar. En dare si Allah.
Liberté totale. Liberté totale. Samba! Samba! Ouais. Arrive. Zera. Ok. Ça va? Ok. Kon mo be mo nyamata. Non. Pero kan woti arde. Fataya. Antani. Ok, kas fataya. Bon. So hande mi yetti on. Mi addi on do. Ko nyawat dole kam. Kudole ke mawni. Anda ko dole kani. Ni wanda de kudole ke mani. Ari anda. Nda wandi ni jande ko wadi. Wala ko wadi. Liberté totale. Total way. Ide total way kon. Wadu ni to. Jodo modja. Comporte wala. Hollu golla la woni capable wat ko ni fami. Kono si amobi suubi taw yimbe. Des fois na fa le ni fo wata wata. Ko fami. Et en plus ni kono dotato. On faut que on fasse de la terre. Monsieur Dramé, woni madame Dramé. Anani? Ouais. Voilà. Yandi, do ma sando wadde o fu ko parce que mo be do no naati do bowal e samba e wattiri be naati do be bonnay be halkay e wattiri. Fani? Andi. Monsieur Dramé ko do wasi tay do welam mi moja. Ni ko andi de ga pilasi de ga kan ter dokko. Pilasi. Ai no. Ini Dramé ko ni ka. No. Heureusement hande mi weltinima ɓerde par ce que koɓe ɓorni ko weeli o min kadi mi weltide Voilà. Mais goto ma marqué bigoy. Koto bala gombo ma marqué bi. Min ko min Fiorno. parce que Ah. Napoli rentavo. Mi da sia kan ne mi da sia. Sam. Bertala. Abunga ngau lew. Ipunga won iton wari. Ai ni che musse derame mi ko madam trame. Ko wadde ko adi ko wara do ko sai ko du. Nani bungirte? Mi anda dum. Ni sikay dem fi de hara ati wulu. O na wulu ko wonde e wole woni. OK. Hande ko liberté totale. Total. Afani. Wonu mi fala taw. Lamborghini kuma tutin africano katika mele futa la mtari Lamborghini toni kimu toni Lamborghini nyima antani madam Angkari be. Monsieur Dramé, dare la lascia mi mo la ti ala. Dare la. Ando ko won number 1. Koy enen kadi en addo jumbe. Pandro mo yalti biye madam do fo hande. Adden jumbe profiter do enen kadi. Liberté Total. Liberté. Total. Liberté. Total. Manda ko yero gadde ti al Direct là, on va chercher les go. Tout de suite à la Conakry. Bim. On va partir. C'est arano. Voilà. Merci. Ça c'était. Si kono ko nyito dum. Apa sih terlalu parah ya mas? Kok kasih kok begitu? Ok, merci. Voilà. Ok. Kok ini Dramé? Ada kali lain yang keluar. Mengaji. Yang kita bawa ada sama. No, kalau beda kan punya ada mana hai. Saya gua. Itu kan mana yang tadi. Ayo bilang dulu sama saya.
Oh. Non, on reste là, on peut le tenir. Ande non, là come abbiamo fatto non è problema. Non mi ha problema, guarda, lo guardo che veniamo nell'ordine, sono tutti all'ora là. Ayo, jangan nak makan kopi orang makan tu nanti ni mana dole ni ko? Ya dole, mana? Ande non si manca. Voilà. C'est bon? Am na télé là. Parce que j'ai encore tout samba. Et bon. Siaja ni mijawa, awajau. Siaja ni mijawa. Ni wao ni kama wanene hapa kwa maana. Kwani horo. Uwondo kabisa. Uwondo katande kwani horo. Milani makono. Ngodi kabisa. Sinasa kumkorani wewe. No wa koran. Korani wewe. Tasi wara. Dedu dan no korani wewe. Awara ndo. Ya kiri wasap. Kiri wasap. Ya kiri wasap. Wodi kamil korani wewe. Awara hii. Oi. Thank you.